Ko ɓatti yamɗe ɗiɗi, Donald Trump no haalude. Leydi men ndin artii e kelɗere, o inni ka fuɗɗoode yewtere makko. Hooreejo leydi on weltori ngalu e fallugol ɗalle. E nder lebbi 5 sakkitiiɗi ɗi, en heɓaali hay ɗannotooɗo gooto mo rewaa sariya naatuɗo ka men ga, Trump inni e dow kelle feccere suudu ndun. E wi'i makko, ngalu lesdi ndin no hattini e cellal sabu eɓɓoore dawro makko. Kono ɓetooji e jayne sakkitiiɗe no holli Trump no humbi e toɓɓe joltuɗe ka ɓerɗe Ameriknaaɓe ɓen. Hooreejo on bugitii caɗeele ɗen e daande guwernemaa Demokrat ƴaɓɓiiɗo. Ko faati e dawro jananiri, ko alhaali Iran ɓuranoo heɗiteede ka yewtere Donald Trump. O inni yela makko ko yo ɓe faamondir e dow yewtere. Meɗen jokki yewtidugol e maɓɓe, kono non mi nanaali taho ko mi faalaa nanude kon, Trump eeri. Ɗum woni yo Teheran ƴettu ahadi ɓe moƴƴintaa bombure nucléaire. No tawaa e toɓɓe ɗe o haalaali fii mun, warngo ɓii Ameriknaaɓe e ley juuɗe poliisi ICE, kañum e alhaali ɗeri Epstein. Ceerno Mo Dumba Columbus, RFI.